إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعصيهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. نعم هذا يباو ليطلع الله تبارك وتعالى جلد دو محمد صلى الله عليه وآله وسلم بيبا عندن تهدما مدفتك الله تبارك وتعالى إن العالم كون دون ميدي الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم هاي يهود لورطا الله إن العالم بل لنكو لورطا كنكو يدو baawu dun nan kanyu kadi en seral hilen jokkitaade de do daftere man woni wi'eteende al mabadi ul mufida fi tawhid wal fiqh wal aqida andan teede mako Cheikh Yahya al Hajuri woni ko windani ande hare baawu dun nan kanyu kadi hilen ko dambugal jeena biwal woni nokku ko be do cerno be makki don fa idha qila laka ma haqqullahi ala ibadihi faqul haqqullahi ala ibadihi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'an. ودليل الحديث معاذ ابن جبل أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال حق الله على عباده أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، وحق العباد على الله ألا يعذب من لا يشرك به شيئا. متفق عليه. هربيدو تشيرنوبي بماكي ووندني دما أن تأون فإذا قيل لك سيأوي أنام على الندامة ene ma haqqullahi ala al-ibadihi kundu woni haqqe allah on e dow jeyaabe makko ben har ko yimbe ben woni hinu duwa junni tugol allah on o do hakke kundu woni o hakke be maki Cheikh Yahya al-Hajuri maki wo fa qul wi'u haqqullahi haqqe allah on ala ibadihi e dow jeyaabe makko ben ko ben haani tottugol allah on ko an ya'buduhu ko ne rewata allah on tunnon wala yushriku bihi shay'an hala be shirki dali allah hay hunde joni no heddo andugol en non shirku ene ko non hon woni shirku ina e shirku jidi yawgol karamako no jia e shirk habugol tarkulu no jia e shirk ko imma pugarawol habuda ko kiyachima ko judema ko koyngal ma ko dande ma nokku kala ko habbuda hunde ne ya wa famon de shirku de Allah wa tabaaraka wa ta'ala ta kadi Allah wi inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi shay'an wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha kan ka Allah o ya fanta ko kala neddo mo andante dem shirkani mo ko fodata wa abbe zarla si o mayi ona dem yita jahannam kono non himo yafo kala wo ko andante dem bakkatu do woni hara wona shirku en yido wonda gne da mahino haqe neddo on ko haani jonnitugol allah on ko ndo rewata allah on tum haro shekna allah on hay hunde wala yushriku bihi shay'an alayhi salatu wassalam ke hadith go wonda gne da ma e man mata wahu la yushriku billahi shay'an dakhala al jannata wa man mata yushriku billahi shay'an dakhala an nar be mayiki kala o manda yi tada mawuri ha maye ta yi shirkana li Allah o shi o maye o nata aljanna dun hay hunde wata mu hinjudo aljanna o be maki non kala o mayu do ta yi no shirkani Allah o ngi hunde be maki shi o maye o nata yi ta jahannam yo Allah o dande ngi dun don e ngal gol la wiyete nga shirku hine shirku wondir gol hunde go ko na Allah tabaraka taala mi wondiri e nenan mi wondiri e baba mi wondiri e cernon kalijo mi wondiri e kamilo mi wondiri e hunde kale hala wana billahi wallahi taala ya wa famu da shirkani Allah tabaraka taala bal sha ma ide dun non anata yita jahannam ino jeena e bakkatuji burdi mawdudi rewgol gol goddo go e shirkuji burdi mawdudi rewgol goddo go hala wana Allah tabaraka wa taala torolo akadi goddo go hala wana Allah tabaraka wa taala hula goddo go hara wona Allah tabaaraka wa ta'ala tajino la goddo go hara wona Allah wal tabaaraka wa ta'ala di do fo hino jeya e noni shirkuji mo mayde mo nata yita jahannam
loto go nasi en habugo talki en ko waytata wadi do innugol beedo en si a fotti e bimbi kaari si a fotti e bimbi e debbo law mango walata dum ko non shirkuno si a wadi hunde kaara hunde kaari buregol mangol singol memilan akata elan si a fitti a memin nilan buregol mangol yontugi waaw faamude dun don fo hino jeya e non shirk manda tele mo sondugi maayde e munata yita jahannam yalla wul dande e shirku dugal allah wallahi nela lo alayhi salatu wassalam be maki akhwafu ma akhafu alaykum ashirk al-asghar be maki wallahi komi buri on hulande ko shirku surtout non shirku de soko on alayhi salatu allah o wi en wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an rewe Allah on waton shirki dam mo hay hunde Allah tabaaraka wa ta'ala wi ayyu Muhammad la in ashrakta la habita amaluk wa la takunanna min al khasirin ayyu Muhammad ka ammi buri yidude e tagore non fo kono wallahi ayyu Muhammad si ashirka ni lan golle ma len fo hore boni julde ma den boni zakama on boni ko holata ko boni ko hajjata ko boni kala gollal ngal wonda golludo hare boni ayyu Muhammad la in ashrakta la habita amaluk si ashirki golle ma len fo hore boni nelalo ko hombo buri on ne e do lalagal kambo ngal ko hombo andude burdo teddude Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam kombo hay goto Allahum fewti inni Muhammad la in asharakta la habita amaluk an on si ashirki an tunta ugoy na non kan fiilti be hada golle male fo boni enen shirken kan enen sikte sen habbi talkuru se lotike nasi si en bure golta meman ko wayta da wonta yawtan ido fu ko en noni shirkuji annan tedam neddo jo mayde munata de jahannam yalla don de ngi do fo eske en fami dun do ko golla ngal annan tedam allah o yafata ko takani kadi ko dum woni habbe mu annan tedam amma chudo on hidal duwa jonni tugol jomima allah on den andi baba no mari haqqe biddo mum beengu ino hari ino jogi haqqe modi mum modiraa ino mari haqqe beengu mum enen kadi yimbe ben hide mari haqqe mo dolen jonni tude allah tagudo en on kanko allah tagudo en on mo mari haqqe mo duwa e jonni tude joyino haqqe men allah on ko de reweten kanko allah won tum halen shirkanaali mo hayihude sen shirkani mo ko bude fandude yudu laaben en golle medne fo boni allah won wi en annabaabe fo la in ashraku la habita anhum amalum la habita anhum ma kanu ya'malun allah wi sitay annabaabe den fop ibi annabi nuh annabi adam ko yeyey annabaabe fop ha arti muhammad la in ashraku allah wi si be do fo goto mabbe shirka nanno golle mabbe den fo hare boni enen non be yimbe simple be Mamadou be Oumou be e Fatou be Ibrahima be ko waytata wonano be burdo majjude be burdo teddude be si sekani Allah on yo laabe o burda teddude annaba be bal golle makko den wonay amilatu nasiba wallahi ko gollal mawnugal ko bakkat burdo mawnude dow laalagal kamugal fawni shirk salandama ko ndo woni bakkatuji burdi mawnde ni wi ko shirk ene non hande ko dum buri den holorade shirk balen yi e sonnajo Allahu tabaaraka wa ta'ala jetta o bobo o sora e dur reedu o sonnajo ruuhu on o bobo o himo ko der reedu Allahu hino in toppiti o bobo so nawni Allahu o nyawndamo neenirawo labanta lekki nyawndugol o bobo ko der reedu haabo o bobo hebe o fuddo ruugude neniraabe ben inna yo men dabbammo e sheen ko borno ko daane fi yo daane ne yo nyiibu de allah on wonno tagude montana mo daande wadana mo dadi wadana mo iidan wadana mo guli wadana mo sukundu foko le redu eske yawno dabbuda hunde kare wiida dum do ko ya beedi du fi yo biddo ango yo hebu sukundu yo hebu gite yo hebu koyde yo hebu pedali allah on adda o bobo ko aduna himo timmi an wi'a adabanay talki ko habbanamu lekki aybe ben wi'a adabanay shen ko habbamu danden
fi yo dan le nyibo e ko way tata wadi wata wata wado di be sonna be no jokke dum no shekara tum surtout no robbe wallahi be immoto wallahi e sonna be andante dem be yetti tigare timmunde hibe yahude karamo ko yagal fi yo mudde mabbe burbe yidude idi ma hedeti be hal ko fi hondu kala ko fi hondu be yahi ta karamako e waytata walano karamako kali no jiya e bakatuji burdi mawde dinno ala ala kulli halin continue dar semen on kono wallahi maren tu modja mantode shirku no jiya e bakatuji burdi mawde daga do lalaga kamudi ko Allah on yafata ko neddo hidawa hidawa heba yemu zina tuba Allah on yafuma ita fitangu tuba Allah on yafuma shirku tuba Allah on yafuma kono sha mayi de mu nga yafitaki on yika bun buri hubina le bakatuji din fo Allah on wi nyande la kara si tawi machu dango ari an hadithul qudusi o ari an o foti an ko fotata wa aduna o e pelle pelle maunude ko fotata wa pelle pelle bakatuji tawi din bakatuji dun fo ala don e shirku hay e hunde Allah wi mi yiltindira din bakkatuji din fo wala na moddo dem na dama janna kuna Allah wi si o addani lan pelle pelle baraji tawino e mum bakkatu ngoto minade tawino e mum shirku ngoto minade mu yita jahan shirku hubi ni kal binaki aw no hubi ni ka idan yalla zande shirku du gol e makko du sibe ma ki do ko du woni hakke ko on tigi du Allah on an ya'budu ko de bere wata mo kanko tun wala yushriku bi shay'in harabe shikna le ma ehude wa dalilul hadith ibnu muaz bin jabal anna nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala be maki kay muaz famu haqqul la haqqi Allah on ala ibadi e do jiabe ben ko be duwa jonnitugol Allah on ko an ya'budu ko de bere wata Allah on tun wala yushriku bi shay'an harabe kafidal Allah hay hunde wa haqqul ibadi ko woni haqqe jeyabe ben ala Allah ko Allah on hani jonnitugol jeyabe ben ko ko Allah yu'adhiba woni wa haqqul ibadi haqqe jeyabe ben ala Allah edo Allah on ko Allah yu'adhiba ko ni Allah on lettata man la yushriku on mo shirkanali bihi Allah on shay'an hay hunde kulu woni ko Allah hanuma jonnitude woni haqqul ibadi haqqe be do jeebe Allah tabaaraka wa ta'ala ala Allah edo Allah on Allah yu'adhiba kole Allah on lettata man la yushriku bihi on mushrike dal Allah shay'an yahude hare kango kadi kanko Allah on si tawi amayi ashirkana alimo ko hanuma jonnitude ko o nyawle makon kondo wallatata mo kondo innata ma nato do yide nate aljanna hala yalla wutawne en e beedo may ha fa idha qila laka siawi anama ma haqullahi ala alibadi kondo woni haqqi allah on e do jiaabe makko ben fa qul wi haqullahi haqqi allah on ala ibadihi e do jiaabe makko ben an ya'buduhu kone be rewata mo kanko tun wala yushriku bihi hala be shirki dale Allah on shay'an hay ehuna wa dalilul hadith kutini nuno ko hadith muaz bin jabal muaz bin jabal on anna nabiyya tabitin anna bajon sallallahu alayhi wa sallam qala bimaki haqqullahi haqqi allah ala ibadi edo jiabe ben an ya'buduhu kono be rewata mo kanko ton wala yushriku bihi hal be shirki dale allah shay'an hay ehuna wa haqqul ibadi haqqi jiabe ben ala allah edo allah on allah yu'adhiba kone allah on lettata man la yushriku on mushriki dali
به اي الله شيئا هاي يهود متفق عليه حديث ان كفتا لهم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.